Coftal-Ɓalli men Aysatu LI. Tedduɓe on calminama e kuuɓal on mbiyama bisimilla moon e yewtere Coftal-Ɓalli men alet hande nde toɓɓere nde yowitii ko e buuñaari e ballonre kannge ndi kaaf rokkirta hitaande kala ɓurɗo waawde fettude balle e Afrique Hikka ko Mohamed Salah Asraaf Hakimii e Viktoor Osimen pooɗondirta ɗum holi e ɓe tato ɗaminiɗon heɓata ndi buuñaari ma hoɓɓe men Haaruuna Dem Jeynaba Sow gaddu jiyanɗe mumen hono noon gollidiɗo amen Umar Sow on calminama Haaruuna Dem. Min calmini on Aysatu. Anne Jeynaba Umar Sow a wiyama Seydi Sow. Umar a salminama anne. Mi salmitima Jeynaba gay hannoma wiide tan a hanani jumɗi ɗon haala gata. Tedduɓe ko alda e ɗum ma en kal kadi kawguel manguel adunaru fof ko jungo rewɓe ɗum noon on mbiyama bisimilla. No wowiri ni mi jewti on onon yeɓoɓe Coftal-Ɓalli men e hello Facebook e YouTube heɗɓe e karallagal ngal ne Malang Sonko weltanama ko adi eɗen gara e toɓɓere men nde en kalat ko yowiti e goɓɓodiral to Roland Garros France najo o toni yo ka liɓama kadi ko ɓi Belgique o Riyad Meri folimo ngol watti laaɓi tati deggodirɗi ko o liɓete Martin Bakole ɓi Congo e Carlos Takam ɓi Cameroun o ne liɓinomo eɗen mbawi wiide tan kam ɗaminare natti joguede o mo ganduɗa laamino e fijoji mawɗi adunaru hitande ujunaji 2016 Matew mo wawi artude heɓtude sembe makko libde kawodire goɗɗe Haaruuna Dem. Eɗen mbawi jaggude en wawi artude aɗa andi mo watta o piwirdiral ngal box wiyete box e sa haaɗin tubankore wona no wayi webde fof tan dañira hen kanko noon e ngol o padinomo no feewi par ce que wiyete victoire au point e koppete o wol fiya haw yani koppe limade de tan hen o yaniri ɗum noon wawi yahorede mo wawi so fewnitima haw moƴƴi o artadi kono noon lande laabi tati e wayni no wawi bonnanma no feewi joni noon ma o ruttito caggal o yahata ha less ɓe o wirtinoɓe fof garta e makko ha o wawa dañde no artiri hankadi. Jeynaba anne holi yandema hen mbeɗa andi haala goɓɓodiral ngal kam a softanani ɗum kono mo haalay saago haala mum haale saabu koye Coftal-Ɓalli jeeya kañumne firtani hankadi neɗɗo carriére muɗum gasi walla hankadi o wawata artude no Haaruuna wini omo wawi artude kono kam neɗɗo ganda kañum wowno libde kala e saaha liɓe ko fotini laabi tati ene hulɓi ni min mbawi jogade hen kuɗuli kono no wawi so arti ummotima tan ɗaminane joga hen inchallah noon Umar mami arema kono haade nden kaalen e garen e toɓɓere nde jinnuma wid tan ko no Haaruuna wini lappaɗo goɓɓe kam haalima heewi yo tan fofti wa ɓooye arta foftoyode eyo tedduɓe ko altine janggo kaaf ɗum woni fedde halfinande fukko koyguel Afrique rokkirta buuñaari ɓurɗo wawde fettude bal e Afrique ɗum waɗata koto Marrakech to Maroc ko ɓe tato noon Asraaf Hakimii Osimen e Mohamed Salah kirodirta Hikka holi e ɓe tato heɓata desewal ngal keɗoɗen jangtore Alhousseni Ba. Kaaf fedde hufge fukubal e dongre Afrique andini doggol fettiyankoɓe suɓaɓe e nawugol ballon d'or hitande ujunaji 2023 suɓa e ngol doggol ko Asraaf Hakimii fettiyanke kippu gendi Maroc e PSG Viktoor Osimen fettiyanke kippu gendi Nigéria e Napoli ina wondi e Mohamed Salah fettiyanke kippu Égypte Liverpool to banggue doggol fettiyankoɓe Afrique naaɓe yaroɓe duuɓi nogas fayi less waɗɓe gueɗe payidinde hitande ujunaji 2023 jeeya hen ko Lamine Camara e Amara Diouf ko fettiyankoɓe kippuji Sénégal yaroɓe duuɓi nogas e duuɓi 17 fayi less ina wondi hen Abdea Samad Ezal Zouli fettiyanke kippu Maroc yaroɓe duuɓi nogas fayi less Aliou Cissé yaltowo kippu gendi Sénégal Abdel Khak Ben Chiha yaltowo kippu Simba FC kippu gonɗo e nder leydi Algérie Walid Regragui yaltowo kippu gendi Maroc goni yaltoɓe tato suɓaɓe e doggol yaltoɓe Afrique naaɓe tato ɓurɓe garɗude e ndeɗo hitande Sadio Mané ƴettunoɗo ballon d'or Afrique hitande faltinde nde jeeyaka e doggol ballon d'or Hikka e nden hitande ujunaji 2022 ko Aliou Cissé e Pape Matar Sarr fettiyanke kippu Sénégal goni ƴettunoɓe e mbardiaji eltowo e fettiyanke e jareteɗo duuɓi nogas fayi less ɓurɓe garɗude e hitande wotere
hol jogorɗo ƴettude fukkere kannge woni ballon d'or afrique hitaande ujunnaje 2023 hol jogorɗo suɓeede fettiyanke suka ɓurɗo ngarɗude walla eltowo kippu ɓurɗo wadde gueɗe payodinde e nde hitaande jaabuwol ɗen namde ko ñande 11 lewru 12 ɓiru ndu gonɗen e moɓodiral wiyetegal CAF Awards baɗowal nde hitaande to Marrakech e nder leydi Maroc. Husseini Ba a yettama en nani ko haala ko wona balore kannge nde tan noon rokkirte kono mataw koye on fannu gadortoɗen kanko Husseini addi namdal ngal ni holi eɓe tato ɓurɗon sikkude kañum nawra hikka balore kannge Osimen Salah walla Hakimii. Haaruuna konngol artema so tawi tan jewte hono toɓe mbaɗi e nder hitande ho mboɗo sikkonoɓe jejjiti ponnoɗo wonde ɗon e nder pooɗondiral ngal woni Riyad Mahrez pi leydi Algérie mboɗo jaggi tan kanko mo fonno jeere hen Salah ala ɗo place mo hikka so tawi ko gonga haaldete fotano jeere hen ɗum noon kamɓe tato heddiɓe so tawi kanko o gañinomo championnat Angleterre toon wood gañi Ligue des Champions e Manchester City kala ko fawono hitande he Angleterre kanko ƴetti e Manchester City o gañi hen Ligue des Champions mboɗo sikki mo wano jeere hen kafo yejjitimo mboɗo jaggi hoɓe jumre waɗi ɗon tato heddiɓe noon jaggumi he wonde Osimen e banggue ko waɗi ho bituji o nanni ɗi no woniri kanko gañi to henne e Napoli championnat Italie mboɗo jaggi tan kanko funno heɓde ballon aɗa andi noon ho fate banggue kaf jahoɓe fon fo yaari seese sabu ɓe keewi ɓettude yimɓe ɓe jaltiranto padono ne woodi mbeɗa andi wonmo ndenduɗa miijo o to banggue kanko ne yiyande makko woni Mahrez ene hanno tawede kamɓe foɗodiroɓe an Jeynaba hono jiruɗa subaɓe ɓe mate kamɓe ɓe kandi desewal ngal hikka tigi ha joni artaten ko no Haaruuna wini Mahrez ko ponnoɗo hen jeeyede mais siki heure o fuɗɗima guila e ballon d'Or Europe to Salah ɗo ganda to africain ɗo wari 11e te Mahrez kañum ne ɗum ni caggal makko te to Osimen arno toon 8e sa ƴeewi to banggue kanko Mahrez Manchester City ko waɗi ko e Angleterre ɗum ɗon fof ƴeewe hande ƴetta Salah kedana ɗum e yesso makko walla Mahrez wasde ina hawni to banggue no heddimo so wonino Mahrez Osimen kamɓe hakkude mabɓe ko Osimen kañumne par ce que sa woni gonga City waɗi golle payɗine mais performance individuel woni neɗɗo goto ko waɗi ko ɗum ɗon kadi sa ƴeewi kanko Osimen toon to Italie o waɗi toon golle payodinde o waɗi battre record George Weah o waɗi golle payodinde kanko e hoore makko équipe makko sa ƴeewi Hakimii kañumne to banggue e Maroc sa ƴeewi équipe makko to yeehi ɗo mondial e foof ɗum ɗon foof ene joue hen kono ham so Allah Salah kam ardade Mahrez ko hunde nde ganduɗa ni attention Jeynaba Salah ma en garten hawnake o nanni mbadduni toon to Liverpool mbiɗa sikki nde ɗo yontere ko kanko waawi toon kam woni ɗiɗaɓo to batte ɓurɓe hewde ko loggi caggal Erling Haaland wadde kanko ne gueɗe makko pamɗani ko gabbutiɗo mata kono ha joni kam Mahrez kam o waddetake e wuuɗu eyyi min kam ɗon aussi nden yiyande kam hewɓe mbeɗende hay heɗotoɓe men ina jaadi e jiyanɗe ɗiɗi kalaɗi ɗo saabu Mahrez yimɓe fof no gandi no sikki ala min kam mbeɗa sikkuno ma o jeeyi kam e tatoɓe saabu triplé mbo waɗi rawani eɗen gandi on ɗon triplé ko rokki o mo ganduɗa ko Erling Haaland ko kamɓe gonduno toon hayso tawi kadi hewɓe ina mbiye ummugol makko e yaade to Arabie Saoudite peut être woodi ko usti seeɗa so tawino jomum timmini toon hitande nde ina wawno ɗum wasa waade ni beela ko yeehi toon ko wodani ko usti seeɗa e sa jaggi sa hay sinno awa fondude Messi ummima France yeehi fayi Amérique kaɗani gagni ballon d'or Messi no waɗi coupe du monde e poste mudi ala kankone waɗi Ligue des Champions e poste makko Salah rewi caggal makko e Liverpool ndewi caggal makko ɗum sikki ala ɗum waɗi mbimi quand même min comme no hewɓe heɗotoɓe yimɓe kam ina cikkuno on foti en wawde jeeyede gueɗel gonguel kadi Haaruuna haali kaf ina wawi bettude kono waɗi kadi ko wotoɓe
maɗa koɗo kewendiyari mbeɗen wotoɓe fof so tawi woodi kewendiyari tan yama taw won ko woni nder seeɗa won namdal ni gargal patugal e ɗum ɗon woni sartiji lelnaɗi beele suɓade o mo ganduɗa woni ballon d'or ballon re kanŋe nde heeɗiɓe ɓe de woni mabɓe kam cikki ko Sadio Mané kanko mo hanno tawede dawgama ni ko sénégalais mataw ko yiɗandemo tan ko sénégalais ji hikkam Sadio Mané waɗani hono wawi jeeyde hen keɗoɗen ɓe garten ko Mohamed Salah woni ko ƴettata ɓurɗo waawde fettude tulɓere poore e nder leyɗele men Afrique ɗen ɗo. Expérience on e neɓugol ka futpolngol e dañugol mbuñaji ko dañi kon no wawi mo newnande o wawa heɓutude kadi e ngal ɗo kadi. Oɗo saison feƴƴiɗo Mohamed Salah hayra waɗade Liverpool e équipe muɗum ko Ligue Europe jeehi ɓe dañali desal hay goo tan gonga ni o dañi mbadduji Angleterre Premier League ka o heɓay latade ton no meilleur joueur ter saison feƴƴiɗo o Real Mahrez joueur Algérie o ko kanko ɓuuri wadde méritude Ballon d'Or Premier League o jetti Ligue des Champions o jetti Super e coupe to Angleterre. Mahrez omo ngakkira gueɗe ke Mahrez ka remplaçant wonɗo Manchester City kadi hoore équipe mum national ɗum woni Algérie ɓen kadi jahani coupe du monde te ɓe mbaɗani kadi golle kewɗe hitande yawtude he. Ibrahima Mbodj ɓe Mauritanie oɗo Ballon d'Or Afrique o ɓeɗo tatamo limton ɗo ɓe ɓuuri méride mabɓe tan Ballon d'Or pour min ko Yacine Mbolo coupe du monde gollim hen golle patam lamiji minoma ko Baro Diallo ɗo e Kuwait e ko Sadio Mané wasi ko tawede e totteteɓe fukure kanŋe nde mbiɗo wasi yonnude ɗum ko fottini champion d'Afrique hande so tawi wiyama fukure kanŋe ene tottire e dongde Afrique wiyama joomum tawetake e min mi wawa yonnude ɗum ko ceerno Diado leydi Mauritanie ɓeɗo suɓaɓe tato min mbiɗa yaade hen temedere e nder temedere performance uji mabɓe ɗi ena towi e joni noon kam ko Osimen ɓuurimi ɗaminade jogorde hebde ndiɗon buuñaari heddi tan noon min kam ene ɓuuranannomi kaaf e wayla jaɓɓal taw ndiɗon buuñaari ala dokkete ɗum so wona taw ko évolue ɗo e nder leydi Afrique. Eyo on woni ceerno Dia o addi miijo makko ma en gar hen kono ko adi taw won yiiɓe Mahrez kanko hay sinno kanko jingan ton won haalɓe ɗum kamɓe ɓe mbi o hanani tawede toon ala hay hunde ko waɗi sabu gam hokkede ngal desewal. Salah ko waɗi ko heewi ko heewi holko waɗi ko Mahrez waɗani am aha noon mbiɗa eywa an kam wadde aɗa nangi ha tiiɗi hayso ko tawede e nder tatoɓe tan hayso tawi noon to dokketeɗo to timmode to toon kam ɓe sikki haqqillaji kewɗi kam ina famɗi ɓe jaadani e sikkude ko Osimen jogori hebde kono tawede e nder tatoɓe kam ko gonga noon Haaruuna haali eɓe kawni alhaali mabɓe kono neɗɗo fof kadi e yiyande mum kono kam haqqillaji kewɗi kam ina jaadi omo fonno tawede e tatoɓe en iyo namdal ari Haaruuna woni saria holno hokketeɗo ballon re kannge o suɓirte mata ene waɗi ko ganduɗa ko ɗum jomum ƴeewa critére aji ɗi woodi ni biɗo hande ɗum hankadi fettoɓe bal to Europe walla caggal leydi kanani tawede hen ko ɗo e leyɗele Afrique tan fettoɓe ɗo balɓe kani wonde hen holko mbawɗa humpitene ɗum. aɗa andi adan ballon d'or Afrique tan wonno ɓe jattanno ko mbiyanno joueur africain de l'année manam ganduɗa kañum woni ɓurɗo wawde fettude Afrique joni noon uddita ƴettiti inde ballon d'or nde aɗa andi France football no woni farese kañum jeeyi ma aduna o fof rendi o kaf noon waɗi banggue mum yaltini ballon d'or africain o wiya ko mbatta e nder leydi ma équipe nationale ma manam mbatta ɗum e gañodi ɗon walla no mbaɗa hen e forde hen ɓe ƴetti o pawi hen caggal ho mbaɗa e nder équipe ma mbatta gonda o ɗum noon addi wonɓe caggal leydi leyɗele tubakoɓe walla leyɗele arabeɓe ne jiiya hen kañumen caggal ɗum woni an fair play banggue fair play manam an wona bonnowo football wona yaare aduna heni wona haadi hewde carton ji rouge ne wayno ɗum noon woni banggue règle uji fair play din watte waɗoɓe woteɓe noon no waɗi entraîneur uji ɗi woni joguiɓe équipe aji no waɗi capitaine aji équipe nationale e entraîneur uji kono noon gennawalla wotoɓeɓe ko journaliste en manam kamɓe joguiɓe janiyankoɓe ɓe ganduɗa liggoto hoye banggue football e sport e aduna e Afrique ɓe kañumen leydi fof no jogui neɗɗo goto mo ganduɗa kañum suɓoto ɗum noon so rendinama caggal ɗum nde fudda ƴeewede hol keerɗo hoore
kono noon ha joni wona hono leeri par ce que hoɓe pawi o won hewɓe jaggi wonde wona noon foti yarude addat ne heewi addude haala soɓe ƴetti yimɓe tan ɓe cuuɓima en kaaliɗo haala maare sikka rawane yaarino noon hitande fof kala nde kaf cuuɓiɗo fof wiite addat haala kono noon mboɗo sikki eɓe foti jewtade koye mabɓe ɓe jottoɓe jewtono joni ɓe ɓeydini a wino won wiɓe wonde ɓe potani jettude ɓe gonani nder afrique ɓe kono eɓe jogui e nder afrique ne ballon d'or goɗɗo deuxiéme catégorie o sono a wiridede noon wonɓe ɗo e nder afrique ɓe wonɓe championnat ji leyɗele afrique e waɗoɓe jeux ligue africaine champion ɓe ɓen tottate banggue mumen kañumen jogui ballon d'or men waɗoɓe football banggue rewɓe ɓe enen jogui ballon d'or men banggue ɓe jiiɗa yo mawɗo moɓe tottirto kono mawɗo ham kañum ni hay ɗum so diwi ballon d'or o ballon re kannge nde ene waɗi dese goɗɗe kanɗe rokkireɗe toon to Maroc wonata ko janggo e tedduɓe Malang Sonko est ce que aɗa wawi hokkude mi fofto seeɗe hono wowiri wi ɗum ni tedduɓe en payat e hello ɗimmo meɗen ɗum woni kawguel manguel adunaru fuku jungo rewɓe ɓe ene waɗa e o saaha to Norvège Danemark e Suède diɗɗe nayyi Afrique noon enen tawa ɗum woni Sénégal Cameroun Angola e Congo Sénégal e Congo walla mi wiya Sénégal e Cameroun kañumen kam kawama ɓe tawetake kawodiri quart de finale ɗi ɗum woni timmal nayaɓal kono Congo ni kañum ne yalti mbiɗa sikki saɓe fiyama laaɓi tati heddi tan ko Angola Jeynaba hono jiiruɗa Angola mate aɗa ɗamini kañum kam woɗɗoyam Angola kam gila idan yakare ne wonno e mabɓe sabu kamɓe ɓuuri darade e oɗon fannu hay so woni Sénégal ne watta yitere kono to fannu handball kam ɗo e nder dunde Afrique ko Angola ɓuuri hen darade kañum ɓuuri hen heptinede wadde kamɓe yakare ene joga e mabɓe woda koɓe dañi hay so woni ɓe mbawa yaade ha final walla yettude coupe o weeɓani kono kam yakare ene joga ene jogano e mabɓe ni gila idan wadde ɓe tasani on ɗon yakare Sénégal ne kañum kam kañum ko mbiyata ko tasi yakare c'est taw hakkude ajine gonnomi hayso ɓenna kam par ce que a fottino e Hongrie o fiinoma a fottema gongol aɗa wawno kam tinnade woda no mbaɗuɗa e makko e wayini troisiéme match ma ari kadi a fiya hunde ene ɗesi jiiɓade seeɗa kono kam Angola hakkillaji enene e muɗum so sen darini kawdire mabɓe ko heewi hen ko kamɓe kawi Haaruuna ene wayno Angola ɗaminade nde ene heddi wonde maɓe goɗɗo e maɓe keddo e kawdiral ngal ay to ɓe payi joni ɗo muuseki toon woni toon ɓuuri muusde hoɓe jalti ɓe jiiɗa hoɓe kawri tan hoye kibaji ɓe ganduɗa kamɓe tolni ɓe mbawaɓe ni kono kamɓe de ɓe tolnodirde seeɗa kono sa ƴeewi leyɗele tubahoɓe mawɓe ɓe ho wayno Suède en Danemark en France en aɗen Faranse baliyel gotel gañiɓe nden kawri ɓe gadine 29-30 kono noon soɓe kawriti gongol mboɗo sikki yarata noon leyɗele mawɗe ɗe koye so yimɓe tolnima ɗo nden ɓurta wawde darde men ɓurta tidde mboɗo sikki tan han kadi Afrique wonanɓe ɓe toon ɓe ɓe jettima ho wiyata e tubankore plafond de verre ɗo ɓe poti hadde ɗo ɓe tolnima ɗo no wawi noon ɓettere aɗani Sénégal ham hay goto faɗano ina yalta deuxiéme tour o wiyano tan ko soɓe jeehi bal tati gadi yiddi ɓen kootat ɓe mbaɗi feere haɓe jalti ɓen tinnima no feewi ɓe gari ɓe jettima ɗo ɓe parano ɗum noon aɗa wiide kamɓe hamɓe mbaɗi réussir compétition maɓɓe woni bettere nde kete Cameroun e Congo no mbawno dañde ko ɓuuri hen dañi ho no jahorono no feewi kono finalement kamɓe ɓe paɗa ɗo ɓe paɗanoɗo ɓe jettaki ɗon Umar ene wayno en garatni enen kam e haala jaltuɗi kawodire hono gowɗen wadde kawodire fuku koyngel baɗɗi to Europe jaltuɗi ñalade 16 ɓiire Premier League gadortoɗen hade waktu o ɗeɗɗuɗe en waktu wona dallin saka fode ɗirto ko noon fulɓe kewiɗi ɗum saabi ko yogue kawri tan cuɓani ɗen ɓi e gadorɗen hande ɗe taw hakkude Manchester City baɗɗo loggi ɗiɗi e gotel mbiyen e dande Luton Town so tawi no kaldiram ni wona noon tan Jeynaba en battami e lawol Fulham ko 5 loggi e dande e West Ham ɗum ne ko hande wonno Everton waɗi ɗiɗi e kowal e yeeso Chelsea
mo ganduɗa kayni ina wayna doole mum ni usto seeɗa seeɗa ɗum ko teskuyo Tottenham kamɓe e Newcastle kawral mabɓe eneni fette e oɗo saaha mo kalten en kuɓintaki ɗo ngal tolni kawre goɗɗi mbaɗina hanki betteri nde tawno Manchester United ko loggi tati e fiya Bournemouth ko kamɓe ndewi ɗon tati e kowal Liverpool waɗi ɗiɗi e gotel hakkude muɗum e Crystal Palace kawre goɗɗi kadi mbaɗina kono noon ina wayno taw hojomaji ɗi dokkota en to batte classement to ardi ko Liverpool toɓɓe capanɗe tati e jeeɗiɗi rewi hen ko Arsenal capan tati e jeegom Aston Villa capan tati e joyyi kippu mataw kippu mbo Jeynaba Sow mbeɗa sikki o añani en tout cas wonɓe toon ɓe Manchester City oɗo saha koye jonde nayɓere woni ina wayno noon hayso tawi en mbi nani ko Erling Haaland goto e mabɓe woni ɓurɗo hewde loggi e mbadduji 14 rewi makko ko Salah 1 non Salah Salah arti to France jambar non mi haalan ko jambarde tigri ɗum kam sikki ala hawnaki bettere waɗa janggo inchallah ni woto ɓeede ala foɗi koriyal tirde Aysatu a haali to France to ni ina wayno kawre goɗɗi ina mbaɗanno hande e ñalama o hakkude Nice e Reims ko ɗiɗi e gotel Nice waɗiɓe Clermont kañum e Lille ko tel duuɓi hay goto loggani goɗɗo Strasbourg waɗi ko ɗiɗi e gotel hakkude mum e Le Havre Brest waɗi gotel e hay ndig nambiyen kowal hakkude mum e Metz Lyon kamɓe e Toulouse ɗo mbayrano ɗen kawral ngal ko ɗiɗi ina wayno Lyon o waɗno kono yewɗo saaha mi anda so tawi won kumpitiɗo so tawi Lyon gañi tati e haydara ɗum noon ko noon ɗum woori hakkude Marseille e Lorient ko yamde 19 so fawi filmaji 45 ɗum jogori wonde hanki Monaco waɗino ɗiɗi e gotel hakkude mum e Rennes kono Paris Saint-Germain waɗino ɗiɗi e gotel hakkude mum e Nantes Aysatu classement o toon ni ko Paris Saint-Germain ardi toɓɓe 36 capantati ɗiɗi rewi hen ko Nice Monaco woni e jonde Tataɓere toɓɓe 30 tonni ko Mbappé woni dow to batte bituji mbadduji 15 Accord Adams mbadduji jeeɗiɗi on koto Montpellier woni Montpellier ko jonde 14 ɓiri woni e to classement to na mbiyen tan no fulɓe wiidi waɓe mbaɗɗuɓe ngala bamɗi moƴƴi oɗo joni so tawino ko woni club aji wonno ina wawi taw o ɓuri ɗon to batte bituji wallahi Umar weltanama heeɗiɓe humpidde ha hande eko yowiti e kawodire Ligue des Champions CAF ɗone won baɗɗe hanki hakkude Nouadhibou e TP Mazembe ko kawal ala kawɗo Wydad AC kañum hawi Simba Sport Club mbaddu woturu kawal AS Tunis e Petro Luanda mi windi kono mi anda hol kawɗo Sundaws e Pyramide ala kawɗo ko hay goto nani mbaddu ko yowti e kawgel kan rewɓe fettoɓe bal Afrique hande wadude hitaande arore nde to Maroc diɗɗe 12 kanɗe tawtorede ngel kawgel gandama ko RDC Tunisie Sénégal Mali Nigeria Algérie Botswana Ghana Tanzanie Zambie Afrique du Sud et Maroc eɗen mbawi wiide noon ko ɗum hankadi uddi yewtere men mi anda noon holko jiiruɗon holno jiiruɗon ɗe diɗɗe 12 woni fettoɓe bal rewɓe fettoɓe bal ɗum woni kano ene hani wadde to Maroc holno jiiruɗon ɗe diɗɗe matewɗon ɗamini hen kam wooda ɗum inɓe ƴettuɓe walla wood waɗɓe ko cikkatano ko ɗum noon mataw Jeynaba Sow mbassen jogade yurnitu eyo Jeynaba ene wayno RDC Tunisie Sénégal Mali Nigeria Algérie Botswana Ghana Tanzanie et Zambie Afrique du Sud ha e Maroc kañumen kawdirta ɗon holno jiiruɗa kanƴe équipe aji ɗiɗɗe jawtuɗe ɗe en battat hakkille e Sénégal mais Nigéria kadi kañum ne hakkille no watta e muɗumen fe joni en paɗat hane pottiɗɗe ngari min noon jaggumi ko foti yewtere banggue Maroc to mbaɗi coupe du monde hen waɗi fayida no fewi e Afrique du Sud min waɗa jaggi Afrique hankkadi tolniden ɗo kamɓe mbawi en Nigéria toujours kala kaworal rewɓe waɗi no tolniɗo moƴƴi Sénégal nenan fuɗɗo arde kono ono heddi seeɗa taw mboɗo sikki heddi eyo tedduɓe ko ɗum uddi yewtere men min jetti on e heɗogol mo lobbol min jetti hoɓɓe men
Haaruuna Dem a yettama Jeynaba Umar Sow ngol kam mi yejjitta sabu ñande fof siftinami hoɗo yejjiri inde babam anni Umar Sow weltanama ko gadduɗa ko waɗi fayida ko min jetti heɗɓe karallagal ngal Malang Sonko min jetti Boli Ba kankone mon heedi toon omo walla o wi hokkam dédicace min jetti Ouseyni Tall ñande fof maw ar tawede nde ɗo yewtere ononne min jetti on heɗogol mon lobbol ha yontere arore e toɓɓere wonde